Malheureusement, je ne peux pas voir vos, vous êtes combien dans le live? Parce que en fuɗɗike live on tun. Live on plantike. Au moins, mi yi commentaire ji ɗin ɗi ƴawde, ce qui est déjà très bien, un très bon signe. Mi yi kadi cœur ji ɗin no ƴawde. Premier commentaire, Mamadou Siré Diallo. Salut, monsieur Tola, monsieur Bakam plutôt. Ahmed S. Diallo, hello brother, how are you? I'm okay, I'm doing fine. How about you? Hajja Ousmane, miɗo annduno taweteno e 10 aranɓe ɓen. Pourquoi pas jowo aranɓe ɓen? Dingira Yette Bari Bona, Diallo Chérif, Mahmoudou Haydi ko Diallo. Mi salmitike on, mi sikki ko wontirɓe sengo Mauritanie. Faljite lan si tawi mi falji. Wurtane lan de si mi falji. Madame Tanti Asi Diallo. Assalam, brother Tola. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ummu Kulthumi. On to message on woni. Ummu Kulthumi Diallo, 18, j'ai pensé. 18, je pense. 18, ok, 18 personnes, ok. Miɗo fala wiide ko yimɓe 18 woni ka live. 18, je pense. Oui, 18 personnes. Abdourahmane Sow. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, monsieur Tola Ba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Isiaga Sow. Salut mon frère depuis au Libéria, Monrovia. Micro ɗo wiyeteɓe Modi Mouhamadou Wuri Bari, Amadou Wuri Bari kam. Amadou Wuri Diallo plutôt. Wontirɓe Monrovia. Très régulier. Wonɓe souvent, hiɓe woni très régulier au live. En attendant, Marouf Diallo. Ɗo mari ɗo landal ngal mi fala landade. Ɗo en fuɗɗade live on. Si tawi hara on wonayno non kullum, ma kulli. Ko honɗum e kullum falno ɗo wonde, ma yiɗayno ɗo wongol? Mi fillito landal ngal. Kulle wonɗe ɗen ka hoore leydi ɗe annduɗon ɗen. Woni ɗen ruugooje, woni ɗen fubbotooɗe, woni ɗen ƴaaŋooje, woni ɗen wiirooje. Ko woni wo e kullum, ko annduɗon. So on innano yon suɓo kullum ko wonayno ɗon. Ko kullum hun kun suɓotono ɗo wongol. Si tawi landal ngal faamaaki, ma fiyo mi ɓurtu ngal kadi tabintinde. Sinnama hande ɗo, kullum kun ɓurɗum e teddinde fii mum. Ma hiɗon ƴettude kun ka baŋŋe doole, wiyon kun kullum ɗo no dolni. Si hande ɗo haray on waɗay wano parti politique, so on innama yon suɓo sigle moɗon, ɗum on honno symbole moɗon on. E maana, mbaadi moɗon ndi faalete ɗen, ndi faalete ɗum mbaadi no reede, maandoreede, andire ɗon, ande ɗum ɗo, kala ka ɗum ɗo yi'a, haray ko al alama moɗon. Kon ɗum suɓotono ɗon. Ko ɗum ngal ɗo landal mi mari. Diallo Chérif wi'i lion. Très bien, miɗo annduno ɗum ɗo arayno. Lion on miɗo habbino, miɗo habbino ngayuuri ndin. Yo ndi aru. Sikki dey ko ngayu wiyete, ka ko piyori. Ko piyori woni ngayuuri, ka ko lion. Ko ɗum e mon ko piyori, ka ko ngayuuri woni lion. Ɗon kadi haray faltelan on ka pulal, parce que ngayuuri, mi sikki c'est le lion. Mi sikki ko ngayuuri wiyete lion. Piyori e buutori. Ko ɗum sendi taw ɗin tati. Ok, Mamadou Dialla, Mamadou Dialla Bari inni en lion. Mamadou Ba wi'i ñaakil. Intéressant, en lion. Jooni noon onon ɓe woodi ɓe ɗo fof. Demuru. Modi Abdourahmane Sow wi demuru. Mouctar Diallo wi aigle. Aigle ko innete e pulal ko segelere. Segelere woni l'aigle. Mikael Ba wi lion. Ah, lion on taw no arde buy. Ngayu. Alpha Omar Kahire Diallo wi ngayu. Diallo Chérif arti wi ngayu. Ok, donc ko ngayuri wiyete le lion. Kon ɗum no woni buuto, kon ɗum woni piyo. Parce que buuto no woodi, piyo no woodi, ngayu no woodi. Lion, segelere. Mamadou Adama Diallo wi segelere. Orca, ko ɗum woni orca? A bird. Tanti Asi Diallo wi a bird. But what kind of bird? What kind of bird? Ngayu. Un oiseau. Paykun ɓe, paykun ɓe honto? Paykun ɓe, message o muti. Paykun ɓe Dongol Diallo. Ɓe ɗo aray ko Dongol Tuma. Aray ko Ko Yetti Jallo ɓen dongol tumani ɓe ton, ɓe ɗuuɗira non haa ko Yette Ba ɓe mi sikki ɓe ɗuuɗde dongol, sina mi faayude yara on faltay lan. L'arbre, Madame Rougiatou Diallo, mi annda kon ɗum ƴettirɗo on exception ɗo, parce que onon on ƴetti leɗɗe ɗen, ko minni ko kulle ɗen. Haray no ton waɗi si suɓi ɗon ɗum ɗon. Futanke Jeyal inni, le lien, j'ai pensé la semaine à attendre. Je pense haray falno windude le lion. Tigre, Kuramama Juntu Petoy. Tigre. Piyori. Mohamed Heri ko, Mahmoud Heri ko Diallo wi Piyori. Piyori. Piyori ko tigre, c'est ça? Lion égale ngayu. Tigre égale piyo. Buuto non. Buuto on, ça c'est la panthère, hein? Ko panthère woni buuto. Ok, Ousmane AS wi l'abeille. Ah, très intéressant. Ɗiɗo heɓike innuɓe l'abeille, buy inni ngayu, piyo, gooto wi ɗo demuru, ko moddi Abdourahmane Sow. Alpha Omar Bari inni mawba. Mawba ban, siliwingi. J'ai choisi le cheval, Futanke Jeyal inni choisi le cheval. Intéressant, très intéressant. Jooni non, kon ɗum woni ko suɓori ɗon ɗum ɗo. Alpha Diallo wi la panthère. Wanda kon waɗi si mi landi on ɗum ɗo, na ƴettugol on ni tun, saa'i moɗon o waɗi si mi landani ɗum. Ok. Jama Balde wi sarire. Intéressant, très intéressant. Higo Petel Diallo wi'i le buffle. Buffle mi sikki ko ngaari, ngaari nagge woni buffle. Dura Sow inni scorpion, yaare nde. Éléphant, Yaren Fouta wi éléphant. Wow, intéressant. Diallo Hayre wi le lynx. Très intéressant encore. Lynx, ko no wiyete pula? Lynx ko na do buute beyi ɗum wiyete. Lynx. Na kadi ñaari burure, ka ko ñaari pelle ɗum wiyete. L'éléphant. L'éléphant, l'éléphant est revenu souvent. Jooni non, ko honɗum no waɗi si suɓorɗon ɗum? Ko ɗum waɗi si suɓorɗon ɗum, ko ɗum jooni mi humpa. Mais c'est intéressant. No hitti haa ko adduɗon ɗo kon. Koko jaabiɗon ɗo, no hitti haa parce que on jaabike ton ko mi faalano yo on jaabo. Jaababuyeeji goo ari ton adduɗi ɗin, ko mi humpano kon. Perle de Jade, ça c'est ma nièce. O inni le caméléon. E miɗo anndi ko ɗum o suɓori le caméléon, certainement. Doñorgal ngal. Ko parce que Amadou Hampâté Bâ inni neɗɗo no haani wawgol wa doñorgal. Go'o hawja, ɗimmel mum, gite makko ɗen na nokku ngootu woni e ndaarude. Tammel muɗum ka wari o hewti wo, o wawi no nder nokkure wayi ɗon. Tammel nayaɓel muɗum, nde mo tippa o, mi sikki haray o tami nokku goo si o tippa. En tout cas, ɗon no ton piiji buyɗi o woli fii affaire doñorgal ngal ka tawata sa ndaari a taway hakkil no ƴetti. Kono no ton waɗi ko mi landani on. C'est très bonne réponse. Koko jaabi ɗon ɗo kon, c'est très intéressant et merci beaucoup Tokar Nene. Ko tawi kon hiɗa ka live ɗo. Ɗo lando ɗon ko honno si Yasmine, sino jam. Ɗum ɗon mi prépare, mi yahi mi waɗa mariage on. Mi yahi mi waɗa signature on. Ko wonɓe ɓen Facebook ɗo fof aroyta wona témoin de mon mariage avec elle. Par contre, miñam makko, si min fotti Ginal fuɗata ɗon. Kenal fuɗata ra yo prépare. Ɗo yoro ɗon kadi aɗa modi Boubacar Lando si ɓe jam. Hiwroɓe Belgique ɓen fof, particulièrement ɓe Anvers e ɓe Bruxelles ɓen. Mi yeggitaali kañum kadi wontirɓe Liège, mi yeggitaali kañum kadi mo kala ka wontiri toon, kala innde mum e yettoore muɗum. Auzu billahi samil alim min ashaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman nafi'an waj'alna lil muttaqina imama. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ولا يفلح الساحر حيث أتى. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Inna kafaynaka almustahzi'in, inna kafaynaka almustahzi'in, inna kafaynaka almustahzi'in, wallahu ya'simuka minan nas. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Hande ɗo ko asewe hawritu ɗum 11 lewru nayaɓuru ndun e nder nde hitande 2026. Wiyen ɗum e français, nous sommes le samedi 11 avril 2026. Il est présentement 21 heures passées de 13 minutes en temps universel. Haray hande kadi ko welo welo njanu woni ko mi ari ka mi jooɗi yeeso moɗon ɗo, fii en tintidu, tokken ka taƴunoɗen ɗon, fuɗɗitoɗen jonde meɗen nden, no andirɗen non. Fii nde lowre nde tawata, nde neeɓi, duuɓi capanɗe, capanɗe gibi ɗe golle ɗo fuɗɗi. Duuɓi 10 e goɗɗum gibi enen fuɗɗiɗen wadde ngo cippiro ɗo. Duuɓi 6 jooni woni e sutaade gibi fuɗɗiɗen yewtude e nder nde lowre meɗen ɗo. Ko ɗum woni si tawno hara en naatino lekkol mois d'octobre 2020, hande ɗo hara eɗen préparade waɗugol examen iwgol ngol ka école primaire, yahen ka collège. En tout cas, sen yaaru ka sengo gandal. Jooni non hewti ka ndarten hoore men. Hewti non jooni ka ndaaren ko honno waɗirten meetelol ngol, ko honno saahorten. Hewti ka saahorten. Hande non o live ɗo, mi faalaka yo juutu. Faalaka yo juutu fii on ɗum. Na hande woni dose on. Hande na dose on. Hande en yiltitoto woni e seeɗaaji feƴƴuɗi ɗin e nder yontere nden. Haray non yetti Allah foto foto taw ɗon kanko woni ko newnani heyɗintingol nde jonde ɗo. En toriki mo hawrindina e sawabay ka yewtere ɗo, hawrindina on sawabay ka jentagol. Si en hawriti e mum, yetten mo kanko Allah. Sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Wota waccan few, wota en wattan kadi yila e moƴƴa e ɓiiji ɗi moni e waɗde. Si mi ar non faljude, faljineede, fawñaade, feggaade ma faayugol ko tawata ko neɗɗo no anndira, waɗen no wiirɗen non, wallindiren e mum. Wurtanon lan kon ko aali kon, lelliton kon ko lelli kon, faamon ko mi accata kon. Ɓeyditon ka yewtere ɗo ko tawata kon si mi hawroyi mon nafay lan, ma si onon kadi on hawri e mum nafay on. Si na ɗiɗe fof hannde eɗen mari ayɓe. Gaño non ɓurɗo e majje tiiɗude on ko wiyetee ɗon seytaane. En toriki Allah non, Allah raɗo mo ka jonde ɗo, no raɗorno mo ka laamateeri makko, o woɗɗina mo e meɗen, no woɗɗindira hakkunde funnaange e hirnaange. O waɗa hara en foppondiraali e makko, no woniri non nowru ñaamuru e nowru nanuru memindirta. Amin ya rabbal alamin. No mi wiiri non, hannde mi faalaa ko e live ɗo e juutu. Ɗo non yen arde ɗon taw no woodi ɗo ko mi faalaa ɓanginde seeɗa. Ɗen mari taw du'a e musiɓɓe meɗen tawɓe aray no ndaara en ka live ɗo, tori en. Asewe yontere hannde ɗo ɓe heɓi faatunde. Min non mi yi'ano commentaire on fewndo ka ɓe waɗi mo ɗon, fewndo ka monno waɗde live on, kono laawaaki fahin haray hiɗe waɗande ɓen tigi ɗo du'a. Si wiɗon kadi en waɗay du'a, musiɓɓe men kadi tawɓe ino woni très régulier, ndaarooɓe moƴƴa non, participer moƴƴa e live on ɗo, no tori en kadi du'a, ɓay hiɓe mari problème justice, ka tawata haray ɓe landi en du'a fii muɗum. Wano non kañum kadi haray, hiɗe woodi kadi musiɓɓe meɗen faalaaɓe wallitaade e ngo cippiro ɗo, ɓe tawata haray ɓe fooyi ka ɓe waali ɗon. Kono hollugol maɓɓe ɓe faalaa tawtude e meɗen ka cippiro ɗo, haray en waɗuranay ɓen ɗon kañum kadi du'a. Haray ka sengo ka du'aaji ka mi annditi ɗon, si tawi hakkille ɗen ooraali moƴƴi, haray ko ɗiɗo tati. Arten non e kala e muɗum gootum gootum. Du'a ara non, no mi wiiri en non, ko faatunde woni ko heɓuɗen. Woni ɓen faatiiɓe ɗon non, ko wontirɓe sengo Kundara. Wontirnooɓe de sengo Kundara, kono han jooni ɓeynguure maɓɓe nden hino ton. Yetteteeɓe Caam. Ɗen anndi non si wi'aama Caam, ko ɓuri kon ɗen anndi ko Dingira yiyeten. Sabu Caamɓe ɓen hiɓe sengo Dingira. Hiɓe non nokkeeli goo kañum kadi, wano sifa ɓee ɗoo. Ɓe tawata ɓen ɓeynguure nden ko Kindiya. Woni ka daƴƴere nden woni ka ɓe iwi. E nden nokkuure wiyeteendu Ceerno Jibiya. Ɓee ɗoo, no mi wiiri non, ko yontere hannde woni ka ɓe faati sengo Kundara. Ɓe Kundara ɓen, ngo yaray no gasa no anndi ɓe, parce que ko kamɓe wonno président syndicat transporteur ɓe ɓen sengo Kundara ɗon. Maaketenooɓe Allah hinno El Hadj Baydi Caam. No gasa non wonɓe e janngude ɓen hannde tigi hari, wiyete ɓen doyen Petit Bari arno waɗde hannde exposé sengo France fii laamu Seeku. Annduɓe ɓen fii Kambuwaro haray nani inɗe ɗiɗi. Nani innde Caamɓe ɓen, nani innde Bokumɓe ɓen, nani innde, ka inɗe wonaaɗe jonneede ɗen, nani kañum kadi wano inɗe wiyeteeɓe wano Baydi, sifa wano Baydi, Aribo, ma nannduɓe maɓɓe ɗon. Donc haray ko tawɓe 100 on hari hay si timmaali hari woɗɗa. Ɓen faatiiɓe ɗon. Donc ko musiɓɓe maɓɓe non hino ndaara en ɗo moƴƴa, ko ɓe woni ko tori en, ye waɗan ɓe du'a. Hay si tawno non na sabu ɓen ɗon, si mi humpitike sifa ɓee ɗoo faatike, tawɓe ɓen haray no anndi moƴƴa taariika leydi Lagine. Haray miɗo yiɗi waɗango sifa ɓee ɗo du'a. Sabu ko tawata kon haray ɓe waɗi piiji buy, ɗi tawata luttu. Seede on ɓee ɗo, ɓeynguure nden fop ko Surra, ko Kindiya ɗon, ɓurɓe maɓɓe ɓen. Ko kamɓe kadi mi sikki heddino, e kamɓe ɓe tawata ka geɗal ɓe mawɓe maɓɓe ɓen. Kamɓe mi sikki hari heddino. Kono sabu ko tawata kon ɓe yanganike moƴƴa saare Kundara nden, yewta, yewta, yewta haa ɓay ko ɗon nokkano sengo Kundara ɗon, yewta haa musidal ngal ɗon fotti wondema hara yo ɓe surru ɓe ɗon. Mi sikki hara ɓe surra non e weekend feƴƴuno ɗon ɗo. Ala kulli hal, haray ɓe ɗo no tori en du'a, ɓe waɗande ɓe du'a. Haray inde an e inde FRAPP on, haray en hiwrike ɓe ɗo, en hiwrike bajarankeɓe wontirɓe sengo ton ɓen fof, ɓe wirike kañum kadi ɓeynguureji ɗin fof, sengo Telimile, sengo Dingiray, kala yetteteɓe no mi wiri ɗon, Caam, Jaal, Jaa, Taal, Bokum, kala ɓe nanduɓe moɗon Kamara, ɓe ɗo fof hara hiwrama. En torike Allah yo Allah hinno ɓe ɗo yaafoɓe, yaafuda ɓe yaafaɓe. Si en iwi ɗon kañum kadi no wirɗen non, ɗen mari musidɓe meɗen ndaaroɓe moƴƴa live meɗen on, tawɓe kadi participa e moƴƴa, marɓe problème justice. Woɓɓe no faalaɓe tooñude, ma ɗum woɓɓe no faalaɓe doolude. Donc, ɓe mari yawgo sengo justice, sengo leyɗe Portugal. Si ko Lagine, no mi waɗatano hara fi moɗum yewtere fof, parce que en ɗo andi kala immiɗo yehi innugo justice Lagine, en fof en yi ko feƴƴi kon nde yontere ɗo, na justice wona yayde, ko injustice, ko marɗo doole o ko woni e feƴƴude. Ɓe ɗo non hara ɓe tori en du'a. Kon ko ɓe fokkiti ɗon, yo Allah okkor ɓe kutu e mum. En toriki Allah, yo Allah waɗu gonga on sengo maɓɓe, yo Allah okkor ɓe on gonga ton tabintina mo, foolina ɓe e hoore oɗo mo ɓe yaadi e muɗum cippiro. Kala kadi marɗo problème ko tawata ko justice, ka woniri wo e hoore windere nden, en toriki Allah, yo Allah okkor on tigi kutu. Yo Allah dandu mo bone tooñoɓe ɓen, nokku kala ka wontiri, okkora mo kutu no woniri non. Allah ko jon gonga, ko yiɗuɗo gonga, ko wallitotoɗo gonga. Si wi ɗon kañum kan no mi wiri non, musidɓe meɗen nanoɓe vidéo mo wannoɗen on yontere feƴƴunode nden, fi nodditugol jama on fof e wallindirgol jonnira juuɗe o recensement mo wowluɗen fi muɗum. Ɓe ɗo ɓe fooyi ka ɓe waali ɗon, ɓe ndaaray vidéo ji an ɗin, live ji an ɗin, ɓe heɗitoto ɗi. Ɓe ndaarata, kono si waɗama audio, ɓe tawnete ka ɓe waali ɗon. Ɓe nawni moƴƴa non, kono ɓay ɓe nani ɗum ɗo, ɓe humpondiri on addanooɓe audio on ɗon, ɓe inni haray ɓe faala tawteede e meɗen, ɓe faala wallitorde en ko ɓe mari kon. Ɓay na doole maɓɓe ɗen ɓe waawi, kono ɓe mari ko ɓe waawata e wallitorde, ko tawata hewtay en fii en waawa wallitorde ka sengo jawle. Haray mi weltori nde yewtere ɓee ɗo. Ɗum ɗo holli en ka fokkituɗen non, inchallah, en hewtoyay. Hiɗon anndi si Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam fewndo ɓe fuɗɗi ngo cippiro ka ɓe fuɗɗi noddugol jamaa on e nootagol diina Islam, ko hay bumɓe ɓen arno nootiiɓe. Bumɓe ɓen nanuno nde yewtere nani fii o neɗɗo ɗo immi ari nootiiɓe. Allah waɗi ɓen bumɓe nootiiɓe ɗon ari tawi ɓe kono tawi Nelaaɗo ka himmani ɗon yo fii diina kan heɓu doole moƴƴa, tawi hiɓe himmani goɗɗum ngo, hiɓe nodditude ɓen tawɓe ko koohooɓe marɓe kaalisi anndaaɓe, si ɓee ɗo nootike nanaama ɓee ɗo tawtingo cippiro ɗo, yimɓe ɓen arira e sabu maɓɓe. Ko ɗum woni sabande tippagol suuratu Abasa. Ka tawi ɗon yeeso maɓɓe ngon jimmini, o ɗo ino jokkude ɓe no wi'a tun Nelaaɗo, Nelaaɗo, nodda ɓe tun no nodda ɓe. Ɓe fiidaali kono tawi hino woodi goɗɗum ngo ka ɓe ɓuri hittinde fii muɗum. E yii kan non diina hannde ɗo ko honto ka fewndi. Yi'ugol meɗen non ngo cippiro meɗen hay sen eɓɓindirta na gootum few, kono yi'ugol ngo cippiro meɗen hay ɓe waawata, ɓe waawana hoore muɗum no faala tawteede, ko waaweten eɓɓindirde ɗum ɗo wo ko sifa ɗum ɗo. Fii kala non ɓatondira. Kono ka hollugol haa honto hewtii lan, kon ko ɓe holli ɗo e ɓe faala tawtude, ko ɗum ɗon mi ƴettiri, mi haɓɓindi, mi waawi nandindinde e muɗum fii kala ɓatondira, fii anndingol ɓe goo goo tawo, en weltori kon ko ɓe waɗi ɗon. En torike Allah yo Allah waɗu kon ko ɓe anniyi ɗon wa'wa si hewti en. Jooni non kon ɗum haray toriɗen ɓe kamɓe, e wawɓe a maɓɓe fof tawɓe no faala tawtude e meɗen, yo ɓe waɗan en du'a. Hawnaaki yo taw ɓe nawnuɓe ɗo, ɓe tawata ko humpitagol fii maɓɓe ɗo, wondema ɓe ratata lan vidéoji ɗin. Ñande goo mi yeetino e min no waawi wonde hara goɗɗo ino tawa e ɗi live ji men mo tawata ko du'aaji makko ɗi woni e jaabaade. Hara mi annda. Hawnaaki yo taw ko ɓee ɗo. Hawnaaki. Jooni non en torike ɓee ɗo, yo ɓe waɗan en du'a. Sabu ɗin mbuuɗi ɗi ɓe anni no waawi wonde fow ronka nootaade, donc kon ko ɓe addi ɗon hara yonaali. Kono hiɗen anndi on du'a maɓɓe si hewtii Allah, taw ɗon ko on yamiri en yen toro. Si Allah nootike ɗum ɗo, haray no waawi wasi ko luttuɓe ɓen fow nootike. Donc en torike ɓe nanduɓe maɓɓe fow taw ɓe waawataa hewtinde en mbuuɗi. Maa ɓe mari annuye kono ɓe faalano tawtude ka doole maɓɓe tigi waawaali gasude, yo ɓe waɗan en du'a o. Haray ɗum ɗo yoni en enen. Haray ko ɗiɗo tati mi faalano wattude ka yewtere meɗen. Mi anndina en ɗo non, miɗo mari ɓe mi yiɗi moƴƴa non ɓe tawata hecciyankin e alkamsa on, le 9 avril, hali ko anniversaire maɓɓe. Mi wowlata ɗo ko homɓe woni ɓe, mais mi torike Allah e Allah ɓeydan ɓe kañum kadi duuɓi bus e ɗin ɗi ɓe heɓi ɗon ɗin. C'est quelqu'un de très important dans ma vie, taw ɓe haray ɓe janni lan piiji bus. Ɗi tawata hannde ɗo miɗo nafitorde ɗi. Donc haray, où que la personne soit, elle se reconnaîtra, elle fêtait son anniversaire avant-hier. E comble, ko waawi waɗde kon, ko nden hitaande nde ɓe jibinanoo nden, ko nden kañum kadi wonnoo ko hawritunoo o halkamsa feƴƴinooɗo ɗo. Haray ɗen fuɗɗaade live meɗen on, mo tawata no mi wiiri en non, déjà o heɓi 20 minutes. En 40 minutes, haray mi gayni ko mon e yewde ɗo kon, fiyo live on o wonu en 1 heure de temps. Peut-être même moins. Kono woni ko feƴƴi kay on tere ɗo. Ko ati kon taw ñande mi gayni live on dimanche re nden, nden ñande ɗo yo weetude ka ko janngo muɗum, mi addana capture d'écran ji, ka tawata Ansu Damaro wi'i, fure surroya ɗon Manjana ina fure makko on kanko, ɗoya honno, Tumba. E addanɓe lan ɗum ɗon ɓen tawi no wawi wasi ɓe inna ɓe jonnitude lan goonga ka yewtere. O yimi jonnaali on taw toɓɓe live on, no mi wiiri on non hannde en ɓaƴƴinay tu woni na hannde woni ɗum on. Kono mi mari ko mi jaaboto ɗon, min mi waɗi rôle an on. Ko yeetagol en, ka tanƴinaari an, mi jogaaki koye seedeeji ɗin, wondema Tumba maayaali. Mi jogaaki seedeeji ɗin. Mi wi'i en tun kañum kadi, wota en bugito ɗum ɗo wondema o maayaali. Si e yii non on gaburu jasaaɗo ɗon mo tawata ko ɗum wiyetee laadi, e yii on noone laadi waɗaaɗo ɗon, ko no jasiraa non ko yo taw kon ko surraa ɗon goɗɗo waawataa irtoyde ɗum. Si tawi non on anndaa moƴƴa taariika on, keesuwal Seeku Tuure ittanongal ngal leyɗe Porto ari rewi Marok. Marok en ɓe ɓen ɗowti ngal haa ngal hewti Lagine haa weetaango hannde ɗo a yiyataa goɗɗo ka nder ɓeynguure to yeetotooɗo ma e hoore pellital wondema ko fure makko wonno e nder ngal keesuwal. Ko ɓuri kon non wawɓe sifa non ɓe jaɓataa ɓe surrude nokkuure nde tawata innaama, ɓe jaɓataa e taw fure maɓɓe wona e nokkuure anndaande. Ɓe jaɓataa fii on ɗum, sabu jamaa on ko tawata kon haray no faalaa yahde irtoya on fure. Ko waɗata o e waɗata e makko ma fellitay, ɓe wakkiloto e taw fure on anndetaake. Min naali ko ɗum woni ka makko on kanko Tumba, kono ko ɗon taw mi faalno fuɗɗorde yewtere nden. Ɗum ɗon ko woni go'o. Mi alaa commentude ɗon, mi yiltitotaako kadi on sujet ɗon. Mi anndini on tun, mi yii kon ko adduɗon ɗon kon hollugol wondema ko mi wi'unoo kon fuɗɗii wawde wasi nanngitay ko goonga, parce que fure makko on iriraama sifa non, keesuwal udditaaka, heɓaaki kadi ka ɓeynguure maɓɓe wi'uɓe yi'i o fure. Donc, ɗum ɗon, on commentaire ɗon marno ko mi yewtayno ɗon. Ɗum ɗon woni piyun aranun ko waɗu kon e nder yontere nden ko mi artata ɗo e muɗum. Piyun ɗimmun kun, ko mi yittitoto e muɗum, ko audio ɗo mo tawata o circule moƴƴa ka réseaux sociaux ji. Ko intervention mo tawata d'ailleurs woɓɓe goo retiri mo. Hannde ɗo mi yiltitike e ɗin site ji maɓɓe, mi yitaali. Kono ɗum woni ko ɓe yewti ɗon, mi ekkutina on ɗo ko 32 secondes on, min mi suɓi ƴettugol ɗo e yewtere maɓɓe nden. Discours on no juuti, ɓe yaafolan ɗo non. Ko tawata no juuti, parce que si on ti ƴetti tun tumbun seeɗa wonni waɗi, no adda problème. Miɗo tanƴini no woɓɓe goo ko retiriri vidéo on, ko sabande ma kulol ko ɓe tanƴini kon, nden on maaku mo ɓen ɗo waɗi ɗon waaway battinde hoore maɓɓe. Hara jentite ko ɓe yewti kon. Ko ɓuri ɗum nduɗo laamaɗi, wano ngu laamu men ɗo. Ɓee ɗo laamike en haa mbuuɗi lanni. Hein? Fewndo Dadis e Sékouba Konaté en ɓe arno ɓe tawi mbuuɗi buy kaŋŋe buy ka Banque Centrale. Nani. Hein? Ɓe laami ɗon hitaande duuɓi tawi kaŋŋeeri alaa ka Banque Centrale. Ɓee ɗo kadi ari fuƴƴiti e ba, ɓee ɗo laamike haa ɗi lanni. Awa. No mi wiiri en non ko 32 secondes woni extrait un ko mi yiɗuno ku yo heɗintine ɗo. Ɓe yaafolan non ko tawata kon mi soppitu yewtere maɓɓe nden. Hiɗen anndi ko moƴƴi yewtere nde na ya ƴettu tumbun seeɗa on ni waɗa, ko ɗum créata problème ji ɗin. So ndaari no live on ɗo, hiɗen waɗi dow ɗon kañum kadi, pape on, ko ɓeynta kon pape on, taw ɗon kon ardi sengo chrétien ɓe ɓen. Oɗo kadi no waɗi yewtere. Na non ɓee ɗo tun kañum kadi maaketee ɓen ɗo Cheikh Abdallah Sherif Haydara, na ɓee ɗo tun waɗi sifa nde yewtere. Kono ko nde yewtere ɗo ɓura jindineede. Kono ɗum woni mi artirde e mayre. Ko piiji tati. Mi faala non yon pooɗu noppi moƴƴa e ɗi piiji tati ɗi mi woni e yewtude ɗo. Yandi mi torike on moƴƴa. Kupooɓe ɓen kadi, wano Zayde en, haray kupanol lan ɗi ɗo, kun parti hun ɗo, kun sendite kañum kadi no senditirɗon ɗum ɗo. Kono mi waɗi heɗitorɗon ko nanuɗon ɓee ɗo, ko maaki kon, go'o mi faala taw yon anndu ko hombo woni ɓe. Ko ɗum mi yiltitani hoore mum, yon anndu ko hombo woni ɓe. Si on anndi hombo woni ɓe, annden kadi kon ko ɓe yewti ɗon ko njelo yewti sifa ɗum ɗo. Ɗiɗi. Tammel muɗum ɓay non ɓe yewti ɗum ɗo, on anndi kadi ko hombo woni ɓe. Ko honɗum non jooni non woni ko battinta sifa nde yewtere maɓɓe ɗo si waɗaama? Ko ɗiɗo piiji tati mi faala yaltintinde e kuntumbun ko mi faala yewtude ɗo. Ɓe wi'eteeɓe ɗo Sherif Abdallah, Ko ɓe tawata fewndo memminnoɗen ɗo wi'ugol ngol révolution waɗa e Fuuta, innde maɓɓe nden arno au moins laabi jeeɗiɗi. E ɓen toɗɗaaɓe ɓen suɓa fii yo ɓe tawe. E kon ko wi'unoɗen en ɗaɓɓayno on tuma khalifa, en ɗaɓɓayno on tuma ardotooɗo ko innetee kon coordination des Fulɓe haali Pulaar. Ka ndaarunoɗen taw ɓe mawɓe jonfo, ɓe nawni, ɓe nawyi, ɓe waawataa dartanaade ngo cippiro hannde. Annditinen noon nde yewtere ko wannoɗen nde, ko 2023, 2024. Ko gibi on tuma fuɗɗinoɗen ɗum. Hannde noon, nous sommes en 2026, ko ɓuri fanɗude kon duuɓi ɗiɗi fawike e gibi memminnoɗen ɗum, e hino hannde ka fewndiɗen ɗo. Na Fuuta woni e immaade wowla ko woni e waɗde kon, na Konaakiri woni e immaade wowla ko woni e waɗde kon. Fop jooɗike deƴƴi. Fii pullo Fuuta on hannde deƴƴinanooma. Alhaji Alseni kan hewta yewten fii maɓɓe. Ɗon anndi lowre njannde nde yewtunoɗen nden fii maɓɓe. Jooni non enen e yiwno ɗum on tuma wiwɗen yen immintin goɗɗum go'o ko tawata wota en jooɗo ɗo haa Fuuta deƴƴira ni, wota en jooɗo ɗo haa njaggu ngun jooɗora ni. Ɗum ɗo mi anndintina en tun woni kon to woni ka yiwnoɗen. An ton non mi yewtay woni fii maɓɓe ko kamɓe, ko hombo woni ɓe kamɓe. Ɓee ɗoo non ko nanuɗon ɓe yewta ɗo fii mum ko aayeeje nanuɗon ɓe yewta. Ko non nanal ɓe no yewta français. So nani ɓe no yewta français, on taway ko ɓennduɓe moƴƴa, ko jannguɓe diina kan, jawli kañum kadi dawla on. Seeɗa yer ko mi humpiti fii maɓɓe wondema ko ɓe jannooɓe l'école, kono ɓe mari kañum kadi agence de voyage. C'est-à-dire que ko tawɓe ɓe anndi ko honɗum wiyetee ganndal fii aduna on, ɓe anndi kañum kadi ko honɗum woni ganndal fii laara. Ko ɓee ɗoo wiyetee Sherif Abdallah. O Abdallah Sherif, Muhammad Abdallah Sherif no woniri oɗo, ko Sherif Abdallah ko woni ko non ɓe woni kamɓe maaketee. Ɓee ɗoo ɓe waɗiino yewtere nde tawata no gasa jama on way wasi yeggitiino fii mayre. Fewndo fottanoo, mi anndaa événement honɗum waɗunoo, Jeriba Jaabi, mi sikkitay no arnoo e on événement, El Hadj Jeriba Jaabi. Ka ɓe yewtunoo on tuma ɓe inni, si tawii Lagine ko yo ɓuttu, si ko yo progrès waɗu Lagine, ko ɗum woni si ko leydi ndi yaaru yeeso. No haani ka kañum ɓe wi'eteeɓe El Hadj Jeriba Jaabi, tawɓe ko ambassadeur de la paix, fii yo ɓuttu waɗu e leydi ndin, yo ɓe wakkilo fii no Cellou Dalein artira, yo ɓe wakkilo fii yo Sidya Touré arta, yo ɓe wakkilo fii yo Alpha Condé artu. Si ɓee ɗoo artii e leydi ndin, leydi ndin ndi ɓuttay. Si ɓee ɗoo walliniraama fii leydi ndin ndi yaara yeeso. Nde yewtere maɓɓe sennditano seeɗa, kono nde sennditanooke wano hannde ɗoo. Ɗum ɗoo ko wonande ɓe wi'uɓe ɓen, e ko homɓe kadi woni ɓee ɗoo? Ma hi, nanii ɓee ko wowli. Anndi ɓee ɗoo kadi mutintete ɓalɗe ɗoo ñaari hawa. No mi wiiri non, ko piiji tati woni artirde lan e ndee yewtere. No tawa e majji wi'ugol ngol, ɓay non ɓe yewti ɗum ɗoo, ko honɗum hikkoyta? Ko mi ɓucci ɗoo kon non, ko nde sakkitoode ɗon wi'ugol ngol jooni non ɓe waɗi ndee yewtere. Ko yande naa nde ɓe fuɗɗi waɗde sifa ndee yewtere. Kono cette fois-ci ɓay ɓe wowli e saa'i mo tawata fow deƴƴino, ko ɗum waɗi si tawi ngo hiwto maɓɓe ɗoo, e ndee yewtere maɓɓe ɗoo, way wasi ko fendi mondo woni ka ɓe yewti ɗoo. Maa si ko ɓe yewti ɗoo kon, ko tana njano woni ko ɓe waɗi ɗoo. Ɓe yewtiino goonga ɓuri oo. Kono on tuma hari jamaa on fop hino siwrani goɗɗum goo, hino yeggiti. Yafoɗon lan no mi wowliri non. Jamaa on fop no hilni goɗɗum goo, wedditi. Nden ñande hari goongaaji buy no wowleede. Goonga maɓɓe o nananooka moƴƴa. Hannde ɗoo non ɓay yehi haa tawi heddike ko sifa maɓɓe ɗoo tun heddi wowlgol o goonga, ko ɗum waɗi si o goonga ɗoo toowi moƴƴa. E ko tawata kon kañum kadi ko goonga mo tawata hino yaltiti e kene. Goɗɗo ari wi ardike leydi, yehi haa hannde kadi mbuuɗi muti ka tawata hari haa hannde waɗaali. Tan Seeku mbuuɗi ɗin mutaano. Ko maakiti on mutunoo. A yiyayno goɗɗo no jogii mbuuɗi, kono hara alaa ka soodee. Ɓee ɗoo non mbuuɗi ɗin muti, neeɓataa kañum kadi maakiti on mutay woni. Hannde kadi hara yi'ataa fu e mum. Donc c'est du jamais vu. Hari hannde sifa ɗum ɗoo waɗaali. Ɓee ɗoo artugol ngol e maɓɓe ko yon anndu ɓee ɗoo ko jannganɓe senngo ganndal porto on, annasaara on, jannuɓe kañum kadi, annduɓe kadi senngo diina on, wakkiliiɓe kañum kadi yawooɓe jannanir ndin arta. En nanii kadi ko ɓe yewtata ɗoo kon si yewtii fii yewtugol fii Tijjaani, en nanii kañum kadi ko ɓe yewtata ɗoo kon si yewtii fii Wahabiya, en nanii kadi ko ɓe yewtata kon si yewtii fii affaire Shia. C'est-à-dire ko yimɓe wonɓe transversal. Mi sakkitano non yewtere nden fii yon anndu ko homɓe woni ɓe. Fewndo kañum kadi gere on waɗi ɗoo entre Iran e Israël e États-Unis, hiɓe tawa e ɓen taw ɓe ƴetti position publique ka réseaux sociaux ji ɗoo kondanugol kon ko waɗi ɗon. Ɓe yehi haa ɓe waɗi vidéo kañum kadi ka ɓe ƴetti montant symbolique, ɓe ari ɓe tawi ambassade Iran on Conakry ɗon, ɓe ari ɓe jonni ɓe mbuuɗi ka woɓɓe goo ƴetti ɗum ɗon kupi kañum kadi holli wi'ugol ndaari foofere ɓe. Ɓe darantaako Lagine kono ɓe wakkili yahugol dartoyo nokku goo. Wotoro no asana sentere. Mi faala landaade on ɗum ɗon. Yaltinooɓe on tuma vidéo ji maɓɓe ka ɓe tawano e yawgol waɗoya o remise ɗon. Jonnoya ɓen ɗon ko ɓe weltoro, kamɓe mi sikki ko Oustaz Hafiziu en. Woɓɓe yaltinno on vidéo ɗo wi'i, ɓe ƴetti montant symbolique, mi sikki mo terlen 14 millions, si mi faayaali terlen ɗon. Ɓe yehi ɓe hewtinoyi ɗum wi'ugol, ndaari ka Pullo Fuuta woni e ridiculisude, ko ɗum woni yawde jalnoya waɗo e jalnori hoore muɗum. Wonde ma ɓe waawi dartanaade goɗɗum, injustice wonɗo e waɗude Iran, kono ɓe dartotaako njaggu wongo e waɗde ngol Lagine. Woɓɓe yaltunooɓe wowli kan haala ɗon. Awa ɓe yaltunooɓe wowli kan haala, annde kadi ɓen ɓe feluno ɗon ɗon, hino ko ɓe yalti ɓe wowli ɗo. Ko jooni non, ko min heɗi ko onon no yaltunooɓe wi'i, ɓe suusii wowlugol goɗɗum ko woni e feƴƴude Iran, kono ɓe suusaali wowlugol ko woni ko Lagine, ɓe yalti awa ɓe wowli kañum kadi ko woni Lagine kon. Jooni ko honto no wonɗon fii argol ɗo no wallito ɗon ɓe ma immo ɗon kañum kadi waɗon onon kadi ɓuri ko ɓe waɗi ɗon kon. Ko mi faalaa wiide ka nden toɓɓere ɗon. Fewndo memminoɗen ko memminoɗen on tuma kon, inɗe tati yaltuno haa terlen nayi haa jowi. Kono ɗiɗi e majje artuno avec redondance. Ko ɗum waɗi filla fillita. Ko Ela Sherif Dalaba, ɓe annduɗon ɓen fow. Ɓe tawno ɓen hino fewti ɓe moƴƴa ƴettugol almamaaku ngun, ko ɗum woni khalifa on Fuuta. Naa mi woni ko fewtini e maɓɓe ɗum ɗo. Ko ka lontondirgol, ka lontondirgol ko kamɓe fewnuno. Ɗon anndi ɗum ɗon Alhaji Baru ko waɗno kon haa ɗum ɗon fuɗi. Min ɗo anndi mi alaa min wuyɓagol fii miɗo yewtude yewtere nden. Mi yewta fii yo goɗɗo welto, mi yewta fii yo goɗɗo waccan, mi yewta fii yo goɗɗo kadi mono. Mi yewtete woni piiji ɗi no ɗi woni non, parce que ko mi waɗi kon fof, ça existe encore, no lutti ɗo. Ka mi wowluno min ni Alhaji Badru, ko ɓe waɗi ɗon kon helta e hoore meɗen fof, hewta e maɓɓe kamɓe kadi hannde hino ka woni ɗo. Alhaji ɓe Jonfo, nayi ɓe waali ka ɓe waali ɗon, yo Allah jonnu ɓe ɗon duuɓi ɗin e nder cellal, kono yi'i hannde kon to Fuuta fewndi ɗon. Si wakkila no waɗa, sariya on waɗano ɗon, khalifa ɓe nayo, hannde haray no na ɗon Fuuta wonno. Ela Sherif no woni ka woni, na ɓe opposant, na ɓe fus, ɓe waɗde khutubaaji maɓɓe ɗin ka ɓe wonno. Awa ɓee ɗo kañum kadi Alhaji Abdallah Sherif ɓee ɗo, si tawno nanano ka wi'a kon on tuma, kon ko fokkintinnoɗen se wallitano e muɗum, haray no na hannde ɗo wonɗen. Kono anndi, ko mi yi'i Pullo Fuuta on, ko médecin après la mort, c'est-à-dire ko faabo ɓuttungo marɗen. Goɗɗum si memminaama, si tawii ɓe tawaaka ma ɓe yi'aali nafa maɓɓe muɗum, ɓe wallitotaako. Sina ɗum kon ko memminnoɗen on tuma on révolution, so nanono mo haray no hannde na ɗo wonnoɗen. Kono non, ɓay ko Toola yalti wowli, ko innde makko o wowli, ko innde FRAPP on o wowli. Donc ɓay tun menen e FRAPP on men tawdaaka, ma ɗum Toola welataa men, na yo muraandu wallite. On tuma kon ko fokkittinnoɗen ɗon, innde ɓe Kundara arno, innde ɓe Telimele arno, innde ɓe Labe arno, e yewtuno on tuma waɗen programme tawnooɗo e mo labano haa feewi, kono gooto immanooki walte fii mum. Jooni non, no mi wiiri non, wotru asanta sentere. Hannde ɗo e yii Alhaji Alseni ko honto woni. E yii hannde ɗo Alhaji ɓe Jonfo ko honto woni. E yii hannde ɗo Pullo Fuuta on honto woni. Si tawi non onon ɗum ɗon no weli on yo jooɗoro deƴƴire ɗo ni, menen on n'est pas prêt dans ça. En immoto piiriden enen tigi taw si yaltoyen non ka fokkiti ɗon. E yiyay non ko honto yaltoyta si Allah jaɓi. Gibi ɗo naɓi yeeso. Gooto hannde kadi jooɗotaako e hoore Pullo Fuuta waɗa ko faalaa. A waɗay ko lanndaa kon, sina ɗum a diray, si Allah jaɓi. Iran holli en ɗo wondema, naa ko wonɗon immaade ɗo, yahon faaminon hiɗo yawde janngoya ɗo, ka wonɗon janngoyde arton ɗo, jooɗoɗon faamina non men ko diina ka wii ɗum ɗo waɗetaake. Miɗo maanditinno hari koolooma ko annditirtenoo. Si wi'anooma hari koolooma, ko piiji tati anndiraynoɗaa koolooma. Ko tuuboy daɓɓoy koy, ba'oy juutukoy koy, e salle d'entraînement woy koy. Hari ko ɗum ɗon anndirtanoo koolooma. Hari ka ɓe wi'aynoo goɗɗo si wi'aama kaari ko wahabiyaajo, ko innaynooɓe fof ɓe entraîni karaté. No légende o wiirnoo non, kala mo yi'unoɗaa sireerjo, haray no entraîni karaté, hari kadi kala mo yi'unoɗaa tuubu mum hino raɓɓiɗi ko innata ta fijirɓe. Sa fijiriiɓe ɓe ñaami coyngal haa bo boni, ɓe piyete haa maaya. Gooto hari suustaano ɓe memugol. Ko ɓen non hannde ɗo tournoy haa ko ɓe wona wi'eede ɗo, c'est des pacifistes. Si ɓe wiima si a bantaama ka ñaamo ko ya jonnu ka nano ngon banteɗaa. Qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Ko honɗum sanji ɗum? Ɓe wonanooɓe wi'eeɓe wahabiya, dartotonooɓe, anndiranooɓe hari goɗɗo suustaano ɓe hari koolooma. Si a inni goɗɗo eno koolooma, himo waɗi ba'um makko, a suustaano mo, hay si o ɓornande makko nden nde labaaka, kono a suustaano wowlande mo mettuka. Hannde ɗo non ko ɓe wona wi'eede ɗo, c'est les plus fainéants du monde. Qu'est-ce qui s'est passé? Yeetee lan qu'est-ce qui s'est passé? Yeetee lan ko honno yehiri haa tawi siyaajo hanki wonanooɗo wi'eede no critiqueeje. Hannde ɗo fof ko kamɓe woni wi'eede no jogii goonga, parce que kamɓe woni immaade darto. Jooɗee ɗo waɗon fussaaji yaga yahay ɗo haa diina kan sorto juuɗe mooɗon. Pourquoi? Parce que on waɗaali ko wi'anoɗon kon. Ko diina kan wi'ano immee daroɗon, ko kaafa kan joƴƴinta diina kan. Hannde on jooɗi ko ɗo ko intérêt ji mon ɗi wonɗon soofude. Boutique o e muɗon e babbi moɗon ɗin ko ɗum wonɗon ɓabbi moɗon ɗin. Si min ni no ɓabbi ko pluriel ɓaawo. Ɓaawo pluriel mum ko ɓabbo wiyete, c'est-à-dire ɓaawo ngon. Si woni pluriel ko ɓabbi wiyete, na mbabbi dey mi wi'i. Ko ɓabbi moɗon ɗin e jawle moɗon ɗen ko ɗum wonɗon protégude hannde ɗo. Si on immaaki non dari ɗon, on yiyay conséquence ka yaltoyta ɗon. Iwi ɗo naɓi heeso. Innaaka ko doole ɗuuɗuɗe, ko innaa ko ɓerɗe wuuruɗe, ko ɗum hannde kadi lannda. Mi wi'i ko piiji tati mon en yiltitoraade e yewtere nden. Ara non e majji ko yewtagol on ko homɓe woni ɓe. Ɗimmel muɗum wonɓe e mabbinde ɓen hannde ɗo, wi'a ɓee ɗo kadi ɓe heɓay problème. Ma ɗum ko honɗum ɓe yalti ɓe wowliri ɗum. Na rôle maɓɓe. Monseigneur, ko onno ko Vincent Coulibaly ka ko onno wiyete chrétien jon, wonɗo on Conakry. Kanko kadi o waɗi sifa o discours. D'ailleurs, kanko o yehi plus loin, o yewti ɓuri ɗiɗo. Ɓee ɗo ɓe wi'aali kidnapping on ko kaari e kaari woni e waɗude. Ɓe wi'aali waregol ngol ko kaari e kaari woni e wi'ude. Ko ɓe wi'i yimɓe waraama. Ɓe tawata ɓen waraama ɗon, ɓe wi'aagoy ko ɓen wari ɓe. Kañum ɗi bandiiji ɗi won ɗon e yiide ɗo, ko ɓe wi'i ko ɗin bandiiji ɗon non haani tefugol, parce que ko ɗum ɓe ɓornori tenue o. Nani ɓe wowliri, ko mi woni e wowlirde ɗo, parce que mi alanaa ɓe teddungal. Ɓe wonɓe e waɗde ko woni e waɗde ɗo, mi alanaa ɓe teddungal few. Kono kañum o wi'eteeɗo ɗo Vincent, ka ko honno wi'etee Coulibaly, en tout cas, Monseigneur jon ardiiɗo ɗon sengo chrétien ɓe ɓen. O waɗi yewtere nde o waɗi nden e nder juulirde, ɓee ɗo ko yaasi ɓe waɗi. Ka nder juulirde maɓɓe, ka nder église. E o événement maɓɓe mo tawata ɓe waɗde ɗo Pâques on. O yewti o inni wo leydi waawataake woneede e mayri ka tawata yimɓe mutinirte ni tun. Église mo on mo ardii ɗon on, ardiiɗo mo wonɗo ka dow, tawɗo on ko o papa ɗo, fewtiti ina ɗo la plus grande puissance au monde. Trump, o fewti mo, o yeetike mo, wondema ka nder Linjiila, ko ɗum woni évangile on, deftere Bible on, ko ɓe innata Bible on ko. Allah wonɗo ton on ko Allah ɓuttu. Ko Allah tawɗo ko Allah nunɗal. Na Allah yaho waɗa gere. Ɓay non Trump fewndo kañum hino ƴettiri hoore mum wasi haray nandi ko mission divine, c'est-à-dire mo waɗi hoore makko ko annabaajo, mo waɗi hoore makko ko diina, o woni immaade waɗana gere fii mum, c'est-à-dire ko gere chrétien contre musulman. Oɗo immi andini awa on mo wonɗa e wiide ɗon, ko wonɗa e trompirde ɗo fidèle ɓe ɓen faamina ko inde diina wonɗa yaade waɗira ngon cippiro on Allah mo wonɗa e wiide ɗon, ɗen aayeeje ɗe wonɗon ƴettude ɗon ka nder Bible ton wowlon fii mo, on sortay ɗe woni ka nokkuure ɗe haani ɗon, wurton ɗe few e ko ɗe wii kon, ɓay Allah na ɗum wii. Oɗo kañum kadi yalti, wowlanaali de wonɗo Lagine, ko aduna on fof, ina ɗo laami aduna on fof o fewti e ɗum. Ɗum ɗo fof kono mi faala wi'ude, ko enen ƴettata waɗa haa ñaari awa. Wonɓe noddude ɓee ɗo fewndo, parce que miɗo anndi ara fewndo ni, mi anndaa ko njelo ka nder ɓeynguure maɓɓe noddude ɓe. Fuɗɗi non no gasa ɓeynguure maɓɓe nden ka nder suudu tigi. Wiyooɓe ɓe menen men faalaaka yo mutine ɗo, men faalaaka wonde aliyatiimaaɓe, mi yewtidaali e maɓɓe goy. Wallahi mi yewtidaali e maɓɓe. Mi yewtidaali e goɗɗo kadi wonɗo ka ɓeynguure maɓɓe, sakko sikke ko goɗɗo e maɓɓe mi yewti e mum wi'i ɗum ɗo. Ko ko mi anndi kon, parce que miɗo anndi ko ko woni e rewde hoore amen, menen wonɓe waɗde cippiro ngo. A yaltay wowla goonga on tun ɗo ya wallite ka goonga maaɗa ɗon, ko yimɓe ɓen ɓe wonɗa immanaade fii muɗum, ko kamɓe tigi immoto wi'a ma, faamina ma ko yiɗugol ma, ma yiɗangol ma, wi'a ya accu ko wonɗa e waɗde ɗon, parce que ko heɓi luttuɓe ko ɗum kañum kadi heɓa e ma. Haray ko mi fewta ɓe ɗo kamɓe El Hadj Abdallah Sherif, ko wi'ugol ɓe déjà ɓe weltanaama, ɓe jaaraama kadi ko ɗum ɗo woni ko ɓe haanunoo waɗde kon. Wi'a ka non koye goɗɗum waɗataa ɓe. Ɓe waɗiraali kadi parce que ɓe tanƴini goɗɗum waɗataa ɓe. Ko anndugol maɓɓe ko ko ɓe haani waɗugol ɓe yalti ɓe yewti ɗo. Ko ɗum ɗo diina ka wi'i en, ko ɗum ɗo kañum kadi nunɗal ngal wi'i en. Si a yi'ii ko boni kon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maaki ko ya ittir ko boni kon piiji tati, ma gootel e piiji tati. Ittir junngo maaɗa ngon, immoɗaa dartoɗaa, ɓe waawataa waɗande en ɗum, naa kañum kadi ɗum lanndi ɗen. Ittir karawo maaɗa kon, ko ɗum woni ko ɓe waɗi ɗo, ya immo wowla ɗum ɗo haana, heɗoɗaa non hannde kadi ɓe nanan ma ɓe saloo. Tammel ɗen ko ya gir waɗa ka ɓernde ma, tawa a tawta fep, wuɗɗoɗaa kadi wona seraɗa. Nelaaɗo non maaki ko ɗum ɗon non ɓuri jaasude e dartanagol goonga on darto fenaande nden. Kaka tawata ɗo yeeya hannde kadi tawa kaka ɓernde ma wonɗa e wiide ɗum ɗo haana mara ɗon. Ko ɗum wo ɓuri wonde foofere nden. Ko ɗon le inna, ko ɗon si yehi haa tawi a waɗata, ko tawa a waɗay ɗum ɗon. Hannde ɗo non kamɓe haray Oustaz El Hadj Abdallah Sherif ɗo, haray ɓe weltanaama moƴƴa. Wota ɓe hulu kadi fes, yo ɓe fawo e Allah. Immantooɓe dartanoo goonga on fof ko heɓay ɓen dartotooɓe ɓe. Yanugol non sahidi ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo kadi iran ɓen ɓen anndi. Ko ɓe hulɓinaa ɗo kon fof ɓe faaminanaa ko hay kindan kindan wi liɓete ka maɓɓe ɓe jogiti ka ɓe jogiti ɗon. Kono ɓe wi jama on ɓe ni yalte waɗon ceinture ji e kala ɗin piiji ɗi ɓe fokkiti yawgol liɓoya. Ko rewɓe iranien ɓe ɓen immi yehi e ɗi sitji ɗo fof, ɓiɓɓe marɓe moins de 12 ans ko ɓe immi yehi dartoyi. Enen ɗo non, ko neeniraaɓe ɓen taw fuɗɗoto wi'ugol ma, mi saawaali ma lebbi 9, fii yo tawara ko sifa ɗum ɗo heɓay ma, mi faalaaka. Ɓee ɗo duwanooɓe ma wakkilinde ɓen, ko ɓee ɗo taw arata inna si a wattanay la mi huɗete. Baabiraaɓe mawɓe ɓen, ma mawɓe tawɓe ɓen innete, kamɓe ɓe andi aduna maɓɓe on feƴƴi, parce que ko non ƴettirten, no anda kaakol keccol no yana acca yorngol. Kono goɗɗo tawɗo hara duuɓi mum ɗin no andi ko woniri wo, hay si ko onti heɓi duuɓi 950, duuɓi 1000, onti ko ɗon sakkitorta, ko ɗo hollata ma no huli, wata goɗɗum heɓu mo, ma no hulan ma an kadi wata goɗɗum heɓu. Mi wi'a ɗo goy ko ka am min, mi yewtete woni ko woni kon dans la société mo wonɗen e muɗum on. Si hande a immike ɗa dartade, ñande goo mi yeetinoke en mawɗo on e paykunku wonnooɓe e aynude saare maɓɓe nden. Ɓay ɓee ɗo nanngaama, ko honɗum mawɗo on waɗunoo? Ko wi'ugol yo ɓe waru ɓiɗɗo makko on. Fii yo heddo mo kanko, kono o yiyataake ɓe ko ɓiɗɗo makko. Ɓay ɓe gayni mo warde, o inni, "Min kadi non ware lan no woniri wo, min aduna an on lanni ko o ɗo mi hulno, so mi giƴƴii mo moƴƴa, wota o hulu o yeeto on ko honno men woniri." Sabu kon ko ɓee ɗo ɗiɗo waɗi, hoɗo maɓɓe ngon daɗi. Parce que ɓe inni wo si ɓee ɗo ɓe fokkitani ɓe fof ko nii ɓe wayi, mi waata foolde ɓee ɗo. Ɓe yilti. Awa Iranien ɓe ɓen ko ɗum woni ko holli en ɗo. Ɓe andini en na margol doole ɗe woni gere on. Ko margol ɓernde nde, nde tawata a holli on tigi, a hula kon ko wonma hulɓindirde ɗo. Andi aduna on ko piiji ɗiɗi. Ko kulol e faale. Ko ɗiɗo ɗiɗi wurni aduna on, ko kulol e faale. Kulol naatugol yiite e faale naatugol aljanna, ko ɗiɗo ɗiɗi. Awa e aduna on kadi mo wonɗen ɗo on e muɗum, huwondiral ngal fof ko piijo ɗiɗo ɗiɗi. Ko kulol baasal e faale hettaare, ko ɗiɗo. Laamu ngun kadi, ko yo ɓe jooɗo e hoore ma, e hoore ɓe hulɓinde ma, ma ɓe jooɗo e hoore ma, ɓay hiɓe waɗi hiɗa faala goɗɗum, ko ɗiɗo ɗiɗi. Le désir et la peur, ko ɗiɗo ɗiɗi gouverni. Machiavel non kañum kan no yewti fii majji ka deftere makko haa seli fawti, wondema ko ɗiɗo ɗiɗi ɓe woni en e doolirde. Koye ɓe ara ɓe hulɓina en, ɓe holla en doole ɗen, ma ɓe yaltinana en kon ko faala ɗen, ɓe faaminana en ko ɗum ɗon ɓe woni en e waɗande, ko ɗiɗo, le désir et la peur. Si tawi non an a wontiri ka sengo kulol, huunde a waɗata. Si a dartoto non on mo wonɗo ma e gollitirde ɗiɗo ndolinji ɗiɗi, ko ya hollu mo ka désir, a ala désir fus. Ka peur, holla mo kadi ala peur fus. Kono non hollirta mo. Ko konko o wonma yaltintinande ɗon, par exemple, o foda ma oto, o foda ma laamu, o foda ma jaahu, andina mo ɗiɗo na ɗi woni an himmanɗa. An on o gaynatama hande kadi so ardiranima ɗon. Heddiki hande kadi so hollete doole ɗin. Tuma o yeynuma ha o tawi gasata, o ardiranma non hande kadi ka doole. Ɗen doole ɗon ko wonma hulɓinirde ko woddema o nattete lahara. Si a andinimo non ko lahara iwɗa, hulata o lahara, gibi ɗon hande kadi o hulima. C'est-à-dire, kulol makko ngol o jogiɗo ngol hande kadi haray ngol iwi. Ko gollitirta kon, ko ɗum Amérique waɗi ɗo. Hari Amérique no hulɓinirde jama on kon ko tawata jaka ɓe ala. Kono ɓay fof hino hooli hoɗɗi jaka e ɓe waawi, ma e ɓe jogi, fof jogiti ɗon. O Trump ari bonni ɗum ɗo. Mi yeetike on hande, mi jonnaali on point ji. Ko pêle-mêle mi woni e waɗude. Fewndo ka tawata live on heɓi ɗo 43 minutes. On andi mi yiltitani en ɗo e ko feƴƴi kon e nder yontere nden. Mi yeetike en fii ɓee ɗo, kon ɗum mi artitani e maɓɓe arano ɗum, on andi ko mbo woni ɓe kamɓe. On andi kadi ko ɓe waɗi ɗon kon na kamɓe tun waɗi. Donc, ne faisons pas une tempête dans un verre d'eau. Waɗi en waɗu wasi haray nandi ko juulirde ɓe yehi sunni. Tawi waɗu kadi wasi ko ɓe yaɗɗo ko ɓe yeddi Allah. Ko piiw wonkun normal kun tawata fop no hanuno waɗugol ko ɗum ɓe waɗi ɗo. Ɓe yewtino kadi sifa ɗum ɗo neeɓi, kono fewndo on tuma ɓay har no wooduno buy yewtoɓe wattanaka yila e mum. Hande ɗo non ɓay ɓe yewti ɗum ka tawata fof deƴƴi, hande ɗo way wasi haray ko nangen ɓe yaltinani en. Donc, ne faisons pas une tempête dans un verre d'eau. Waɗen sifa ko ɓe waɗi ko wota en hulɓinen ɓe ɗo. Wota gooto al hulɓina ɓe, fof ar wallitoɓe hoore ɗum ɗon. Jooni non no mi wiiri non kon ko ɓe yewɗo woɓɓe goo kadi waɗi sifa mum sakkitoode nden no yewtere nden. Ko ɗum non jooni haana waɗegol. Ko haana waɗegol, na hendegol partage ɗum ɗo haaɗa ɗon. Parce que onon partage ɓe ɗo ɓen fof, on créay tout woni problème. Parce que na ɗo haaɗata, ɗi partage ɗi waɗɗon ɗo fof wasi haray nandi ɓe yehi ɓe itto e Mamadi ka laamu ma ɓe itti CNRD ka won ɗon. Na ɗum woni kañum on. Kono tawirɗon on yiɗi ɗum ɗo on partage ka virtuel, on waɗi ka page ji moɗon. Koye onon kadi yon wonu Abdallah Sherif ɓe. C'est-à-dire, waɗon ka hoore mon ɓeɗe ne, ko Lagine ɓeɗo kadde jooɗi ka. Ɓe waawi wowlude ɗum ɗo Lagine. On andi kon ɗum exposata ɓeɗo, ko tuma tawi ɓe woni non kamɓe tu wowluɓe ɗum ɗo. C'est-à-dire, almaami ɓe luttuɓe ɓen fof wiya ko an tun suusi wowlude ɗum ɗo, yo wonane an ton. Fof ségrega ɓe, fof hula ɓe, fof nodda ɓe hulɓina ɓe. Hara yon bonni. Ma onon partage ɓe ɗo ɓen fof haɗa ka partage ɗon ɗon ka page mon, kono o waawali waɗde vidéo sifa mon. O waawali wolde sifa muɗum. Alors que non ɓe ɗo ɓe udditi tambugal ngal ɓe holli on. Ko ɗum waɗi non si mi landino nanen ko kullum honkun onon faala ɗo wodde. Ka lannode live ɗo mi yetto non ko honkun woni kun kullum kun suɓi ɗon, ko honɗum non haani kullum kun haano ɗum ƴettude kun. Ma ko honɗum woni ngin kulli ngi suɓi ɗon, ngi tawata haray fof no siko ngin ɗum woni doole ɗen kono no ton kullum ngo kun tawata kun hewta non kono ko mari doole. Mi yewto en ɗum ɗon ka lannode live on ɗo. Donc, pour résumer yewtere nden fii maɓɓe, ne faisons pas une tempête de par rapport à ça, comme j'ai dit. Maintenant, si mi gayni yewtere maɓɓe nden ɗon, mi arta ɗo e ko tawata feƴƴi e nder yontere nden ɗon, ko on ɗum woni ɗum. Ko artiregol makko kanko Charles Wright. Ɗum ɗo kañum kadi mi addanama, mi kadi commentaire ji no waɗa fii muɗum. Haa woɓɓe inni Guinée yaggata, woɓɓe inni kanko o yaggata. Ka tawata live on heɓi ɗo 45 minutes, ko mi waaway ma yeyataade fii ɗum ɗon. Konko innete système, konko innete crise, no nandi ha. Crise ko on ɗum ko tuma tawi ŋakke waɗi. Système ko kumma tawi ɗen ŋakke ɗo yehi ha hande kadi ɗe tabiti, ɗe loori, ko on tuma non wiyete système. Mi yi goɗɗo ene waɗi publication ko inni: une crise qui dure plus de 50 ans cesse d'être une crise, ça devient un système. On andi ɓe bomɓe ko honno ɓe jooɗorta e hoore yimɓe ɓen. Rete non non kadi kum parti un ɗo moƴƴa, si on gayniɗa kuppugol ngol, fuɗɗoɗen kadi lowre goo. Wonɓe e kuppude ɓen, yewtere nden mi gayni nde ɗi fii ɓeeɗa on. Mi fuɗɗo kadi lowre goo. Système, mi yewtino e nde ñande kon ko inete kon laamu bongu, ko honno jooɗorto, ko honno woni moteur maɓɓe on, e ko honno ɓe yehiranta en. So yiltitike non kam mi yewti on fii moteur maɓɓe on. Mi yewti non ɗon minni mo, minni on que le moteur du pouvoir se repose sur ko inete kon FE2R. C'est-à-dire fatigué, effrayé, divisé et répété. Mi yewti en ɗin ɗon nayi, minni ko e hoore ɗiɗo kon ko inete kon système jooɗoto, kon ko inete kon dictature. Fii yo ɓe joƴƴi laamu maɓɓe ngu. Moteur on waɗoowo on tourna. Ɗen andi otowal si moteur alaa ngal yahata. Minni on koye ɓe aro ɓe ronkina jama on. C'est-à-dire ɓe waɗa ɓe alhaali tawa ɓe yaha ɓe duppatina ɓe ronka. Hande kadi hara ɓe wata immaade, hara ɓe ronki. Fof wona ronku ɗum. Ɗimmun ɗum ko hulɓingol jama on. Ɓen ɓe tawata ronkaali fof haray no lutti ɗon jooni, no darto, no darto, tun ɓe ara ɓe hulɓina ɓe. Kono ɓe hulɓinirta ɓe ɗum ɗon hiɗo andi. Koye ɓe hendo ɓurɗo e mawnde on, ɓe waɗa mo goɗɗum fof jangay on ɗon. Si tawi na ɗiɗo fof kañum kadi ɓe tawi ɓe gaynata ɗi, ɓe ara kadi ɓe senda jama on, ɓe waɗa on mojoboy, mojoboy. Ɓe ardanta on on fof nde wootere. Si ɓe arani njula ɓen, few non tuma transporteur ɓen no ɓuttini. Si ɓe arani transporteur ɓen, hara njula ɓen on tuma kañum hino heɓude nafa muɗum on. Ɓen ɗon transporteur ɓe, ɓe arani ɓe camion je ɓe, ɓe ɓuttinana ɓe motoji ɗin. Tuma ɓe arano ɓe motoji ɗin, ɓe camion je ɗen gayniranoma, ɓen ɗon wallitotako. C'est-à-dire ɓe senda jama on. E ɗo ko fulɓe ɓen few ɗo yanana. Si ɓe gaynani fulɓe ɓen, ɓe aranoyi soso ɓen. Fulɓe ɓen inna ɓay tun kamen memanano on, imananoki men, hande kadi menen kadi men wallitotako on. Ko ɗum ɗo woni stratégie de division. Mais ko honɗum ɓe waɗata kañum kadi ɓe répéta non hande kadi, ɓe fuɗɗito non ɗiɗo fof. Tuma yehi ha ɓe tawi on famani ɓe, ɓe fuɗɗito. C'est-à-dire si yehi ha ɓe hande kadi ɓe essayi hulɓingol on, ronkinkungol on, o yehi ha on wowti ronkugol ngol, ka fuɗɗoto ɗo yawde ɗon hande kadi wawa si on fowtike seeɗa, ɓe fuɗɗito, ɓe artora kañum kadi e goɗɗum ngol. Si ɓe hulɓini on ha ɓe tawi on acci hulde, ɓe deƴƴintina seeɗa, ɓe fuɗɗitoyo. Tuma ɓe division ha ɓe tawi on fuɗɗike nantondirde, ɓe fuɗɗitoyo, ɓe artitoya kadi e goɗɗum ngol, répétition on. Ko faalan wiide fe affaire artugol Charles Wright on. Système on hino suuɗude e wondema ko système on attaquete, na yimɓe système on. Tuma non fuɗɗi ɗo yiide wo ko on to hoore nde woni, ɓe yiltita kañum kadi sifa o waɗoɓe banna perdi on, banna perdi ƴettugol ngal karto ɗo. Sa ƴetti ngal ɗo a gañike, sa ƴetti ngal ɗo a perdi, sa ƴetti ngal ɗo a gañike. Ɓe ƴetta ɓe waɗa ɗon non ha ɓe jiiɓindira hande kadi a anda ko on to woni. Ɓe holla ma, ɓe waɗa ni ɓe piitoya ngal nokku go. Sikka a yi. Tuma no yehi ha ɓe andi a fuɗɗike faamude ko on to goonga woni, ko honɗum ɓe waɗata? Koye ɓe yiltitu kañum kadi carte je ɗen ɓe artira ma e goɗɗum ngo. Hiɓe andi fewndo hande ka tawata mbuuɗi ala. E mi waɗana en ɗo non capture, mi holla en ko mon no yewtitude e goɗɗo e balɗe feƴƴuɗe ɗo, sur ko ɓe eɓɓi waɗugol ngol kon. Sikki ko alkamsa ɗo, d'ailleurs ɗum waɗi alkamsa ɗo, parce que en tout cas, ɗo andi tan mi gayni kuurji an ɗin. Piiji jowi ma nayi an ɗon hiɗi suti, ɗi woɗɗa kañum kadi. Gooto e majji o waɗi ko innugol maɓɓe ɓe repuusi élection ji ɗin. Mi yewtino e makko on ɗon, kono kadi ɓe gerdita ɗo repose, repoussé. Ɗen andi e yewtino kañum kadi nde ñande fii wifi zone on. Mi arto e mum kañum kadi hande ɗo, mi artiri tun andingol dossier ngol annaali. Taxe unique on, déjà goɗɗo yeetike lan ɓe fuɗɗike ko woni ɓe waɗaali taw campagne on fiwugol ngol date limite o waɗi. Goɗɗo yeetike lan ɗum. Ɓay mi waɗoy live on, o inni, ah, déjà ɓe lancino, ɓe inni hande ɗo kala wonɗo yaade waɗugol immatriculation keso, ɓe innete taxe unique ji kesi ɗi yalti. Kono ɓe waɗaali annonce o wi'ugol ngol date limite on ko wonde tuma. Ɗum ɗon on tigi confirmani lan ɗum. An ɗon carburant on ɓe yewti montant ji ɗiɗi. 13000 à 13500, ko hakkundeere nden non ɓe woni e waɗde carburant keso on. E décret ji ɗin, e décision ji ɗin, ɓe yeyino e ɓe waɗino réunion ji e majji haa ɓe tawi wawata ko feƴƴaade nokku goo. Jooni non ko ɗum ɓe eɓɓi ko ndaarugol ɗum wonno ɓe lancera chantier wo e seeɗa fii justifiegol ngol wano sengo ka chauffeur ɓe ɓen, ndaarugol no ɓe gratira laawol seeɗa ɓe inna bon jooni haray taxe ji ɗin ƴetteeɗi. Ɓe ndaara barrage o e seeɗa ɓe itta koy, si ɓe itti koy ɗon ɓe inna bon jooni min faamotira min waɗana on ko faalɗon kon. Comme je vous ai dit, koye ɓe jonnira ngo junngo ɗa, ɓe jattira ɗa, koye ɓe jonnu on kollum ɓe ara ɓe hettoya junngo ngon fof ɓe taƴoya ngo. On fof o yii ko feƴƴi ɗo kon hannde ko wona partagede ɗo kon image mo mi yewtuno fii muɗum, mini ɗe otoje ɗe jonna ɗon ɗo fof, no ɓe gaynira haaju majji on ɓe artirani ɗum ɗon kadi hewta mi yiltito fii mum, o yii. Ko on woni lan addande goy, na mi woni e yaade yoya, ko on non addi hollugol ngol ɗum ɗo kadi du a wowno fii muɗum. J'ai eu plein de messages adduɓe wii wonnooɗo fédéral Kankan on, ɓe jattimo otowal ngal. Ɗon anndi noon mi yetti ɗon, min préparé on fof, ɗe otoje ɗe jonna ɗon ɗo fof, no ɓe gayniri ɓe aritanoyde kañum kadi gootum gootum. No mi fuɗɗorno live o wi'ugol ngol, goɗɗum mi wowluno o fuɗɗike waɗde, mi alaa juutinde, min si mi heɓaali goonga e mum, je passe. Si mi heɓi kadi goonga e mum, toujours je passe. Si mi arti e makko kanko, Charles Wright on ɗo, fewndo ka tawata ɗo crise on, ɓe yoɓaali fonctionnaire ɓe goo gibi mois de février, ko ma ɓe addana on neɗɗo mo tawata ko e hakkille makko, mon ɗen ko yon ɗo yaata. Ɗo ko ko livre Machiavello wi kon: "Le peuple, soit il est satisfait ou il est stupéfait." Ko ɗum woni satisfaction, ɓe welto, ou bien ko ɗum ɓe wona stupéfait, hawniiɓe, ŋalɗuɓe, ŋalaw mo ɓe jogi on hara ɓe wawata feƴƴude, wonana ɓe ombugol hunduko. Tuma ɓe agisi wo, tuma ɓe ŋaɗira wo, ko ɗum ɗo ɓe waɗata. Ɓe ndaarude goɗɗo e inna ɓen ko ɓe wonno bonnude, ɓe adda on ti ɓe taƴa mo hoore nde yeeso jama on fop yi'a. Monaniiɓe mo ɓen ɓe faamina ko ɗo waɗuno bonnere mon nden fop, hannde ɗo ka hoore nden taƴa ɗo lanni. Jama on fop wona hannde kadi satisfait, ɓe weltori. Ɓen tawnooɓe ɓen ino wondi e makko, wonnooɓe mo wallitaade ɓen, na fop hendete ware. Si régime bonni, na fop hendete ware. Ko goɗɗo e maɓɓe wona hendede ware. On ɗon non ka wara, luttuɓe ɓen fop ɓe wona stupéfait, ɓe wona kamɓe kadi hannde kadi ŋalɗuɓe. Ɓe tawata gooto e maɓɓe susta memminaade. Ko ɗiɗo ɗiɗo ɓe arta ɓe jooɗoro e hoore mum. Jooni noon, si mi arti e yewtere nden ɗo, hiɓɓindirgol nde e ka fewndiɗen ɗo, si ɓe addii mo ɗo kanko Charles Wright ko piiji ɗiɗi. Ko e ɓe addu mo, ɓen tawɓe ɓen hara hino huli mo, ɓen wona huluɓe mo, parce que ɓe anndi mo ardude idée de vengeance, wara wowla déclaration ji ɗi tawata kala anndunooɓe ɓen himo immo nun waɗa golle ɓe na op, si oɗo ari, oɗo non accata. O accata en. Ɓen ɗon fof wona hannde kadi wontuɓe ka nder paquet ji muɗum ɓe ne'o, ɓe hula. Sengo ka maɓɓe kamɓe on ton. Tawɓe ɓen hino tanƴini so ari ɗin discours ji ɗo wowli ɗon nafay ɓe, o waɗay kon ko tawata ko ɗum ɓe habborno, yo laamu kala waɗa. Hannde kadi so ari ɗon, ɓen ɗon kañum kadi wona weltorɓe ko o arti kon. O waɗay discours ji ɗe balɗe ɗo fof, o faaminana o wondema o sanza he lewru ndun ko non ndu yaltirta ɗon. Attaque on mo kanko, alors que non o iwino ɗo heɓino lebbi o yewtaali fii makko. O anndi no min kon ɗum ŋalɗini, mi nane mi yewtino min ni woɓɓe inni o ɗuma o yaggata, Guinéen kadi yaggata. Min ko minnata ko onon Guinéen woni yaggata. Parce que système o mi yeetike on ko yo ƴettu o fewtina en yimɓe ɓen, o suuɗana en no njuɓɓudi ndin no ndi woniri non. Ɗo en anndu honto hoore nde woni, nanngen e yawgol e ƴiwoy koy acciten ɗon teewu ngu. Charles Wright ton commande fii makko, ɓay tun o yewtaano fii makko, fewndo ka tawno o ittanooma ɗo, poursuite ji waɗaali hoore makko. So artitii ɗo, woto yewtu fii makko. Son attaque mo tun, o waɗi ko CNRD faalaa kon. Si mo faalaa o yaltay ɗo, o wi'a en hay Mamadi o naadi mo kaso. Ɗum duwaaka ndaarugol en fes, wota en commande fii makko. Ɓe fokkitii yanugol, piiji ɗin fop nanondiri, nawnaare makko nden kadi ɓurtii loorude. Ko ma o yalta, o yaha o ɗaɓɓoya kadi no ñawndora. Mais na ɗum woni plus important, ɗum ɗon fof ko spéculation wonɗen. Fewndo ka tawata live on heɓii ɗo 53 minutes, ko ma wawi ma yewtude fii ɗi minutes heddiiɗi ɗo. O live ɗo fof ko ɗum retenata ko piiji tati. Aranon e majji, ka tawata yimɓe ɓen fof yahete haa inne goonga lanni, wakkilaare alaa, fow ɗaanike, ɗum e ɗum muɗum, yiite si nge sunni, nge accay ndondi. Jaka en anndi an jooni Lagine no woodi taw ɓen no waawi suusude immagol yewta goonga. Ɓay non ɓee ɗo suusi yaltugol goonga, en fof kañum kadi ko en suusu ɗon, yaltugol jogo on goonga ɗon hara en hulaali. Hara non en mabbinaali kadi fii muɗum, en accidaali ɓe kadi hoore muɗum. Ɗum ɗo en. Deuxièmement, ko haanoɗaa retenugol, Charles Wright artii ɗo, kono artugol makko ta concerné fes, ta commente ni en bien ni en mal, ta wowlu fes. Tawɗo dossier hino e hoore makko ka tawata en nani audio ji ka o violi jiwo, tawɗo ko kanko ardino on jiwo, ko tawata ko infraction. O yehi haa on jiwo ɗon, o naadi mo kaso. Wonɗo victime on yo watte bourreau. E yii ɗum ɗon, tawɗo innuɗo eno anndi sariya, waɗi ɗum, en nanii ko woni e yewtude ko. Kono inniri o jiwo yew avorta. O trompi ɓeynguuli makko. Ɗin ɗo fof en nani. O woni e suudu ndu tawata ndun suudu ndu o woni e mum ndun ko opérateur jo tawɗo hiɗo mari di contrat ji état on, c'est-à-dire KPC. Ɗum ɗon en yi'i, ɗum ɗon on tabiti, o hoɗi e suudu o. O ƴetti ɓeynguure makko, ɓeyngu makko ɗimmo, o naɓi mo leyɗe Porto, o landinike mo asile, o woni e nokkuure nde tawata ko générosité Porto ɓen, donc o trichi. Ambassadeur France on wallitike mo e ɗum ɗo. Anndama ɓeyngu makko trichi, no landi kaydi à l'étranger. Ɗum ɗo goɗɗo utilisali ɗiɗo dossier ji fof contre makko. Pire, wi'ama emo soodi galle wonɗe leyɗe Porto, goɗɗo waɗali poursuite e hoore makko ɗo. Si oɗo arti wi'ima ino yaade poursuiva yimɓe pour des détournements, c'est que tu es toujours un con. Et je dirai ça à haute voix. Kala ɓe wonɗon yaltude, ino yi'a ɗo hannde, no wiide no jonne mo dossier ji, c'est des complices. On buuday ɓe, buudon page ji maɓɓe ɗin, buuson kadi information ji maɓɓe ɗin. Parce que c'est un leurre. Wonɗo waɗde injustice wata adama jonnude justice. Ça, c'est clair et net. Ɗum ɗon ko ya anndu ɗum. Jonno, est-ce que c'est une raison fii ya concentré makko? Non. C'est une raison fii wata waɗu hakkil ma e makko. Concentré ɗen ko troisième point on ko tawata kon ko concret. Ɗum ɗon na wi'ugol wo ko spéculation, na wi'ugol wo mi hotto to woni. Ɓe lahi, ɓe laƴi, ɓe jiccike. C'est une question yen jogondir ɗo en fop fewndo ka ɓe lahi ɗo. Yimɓe yoɓaka gibi mois de février. Situation banque centrale on, elle est très alarmante. Commande mo ɓe waɗi on mbuuɗi ngarali. Ko ko yiwɗon ɗo o wifi zone mo ɓe fokkitani ɗo yawgol ɗanninoya. Ko parce que mbuuɗi ɗi ARPT recevata ɗin ko ka présidence e kamɓe hakkundeji maɓɓe ton ɓe woni e sendude. Jooni noon ko Orange wowi ɓe jonnude. Mi yewtinoke on nde ñande Orange landama mbuuɗi, société de téléphonie ji ɗin fof, mais ko Orange ɓuri dartade e maɓɓe. Ɓe inni tanke o concurrent jo amen ɗo on ɗanninal mo, mi wata on jonnude mbuuɗi. Ɗum no wawi wasi goɗɗo ari udditi buffet e nder nokkuure nde tawata ko restaurant ji woodi. Tanke buffet on gaynaali yeeyude restaurant marsinta. Si en ƴetti noon Orange comme étant restaurant on, o Orange zo ɗuma o wifi zone ɗo comme étant buffet on, tanke ɓeɗo eno marsinde ɓeɗa marsinta. Parce que eɗen andi ko on woni buffet, ko ya aru, ñaama ha haara. Fanni man, kala ko gaynata, no ya saabere. A yaltitata e muɗum, a nokkata naɓora, kono fanni mantiɗa nder ton a ñaama ya haara. Restaurant noon ko yer ko yoɓuɗa kon, ko ɗum ɗon wonɗa ñaamude. Kono noon hannde ɗo o Orange, ɗum a honno o internet Orange on, e o internet ɓeɗa on wayi. Ɓe waɗi vidéo ji ɗo ko ɓe woni en faminande wo ko fii données ji mon wota yaltu, c'est archi faux. Fewndo ka internet on kupano ɗo, wifi on tuma, on no VPN wonano ɗo gollirede on, on tuma, ɓay na on tuma données ji guinéen ɓe ɓen yalti, retrouvé sur la place publique, no yeeyirede un peu partout, na hannde ɗo CNRD arata o faminana en wondema, parce que ko ɗum ɓe yoɓi communicant ɓe goo, yo ɓe yaltu faminana en ko fii sécurité meɗen ɓe wi'iri, yo wifi zone on coupé, c'est archi faux, ko fenande ɓe woni. C'est pas la raison, c'est une question d'argent. Ka ɓe lahi ɗo non, ko fewno ɗo non boycotto ton Orange. Andi en neeɓino wowlgol fii boycott Orange. Numurudu ko woni mo e déplacinde adda mo hannde ɗo France, ko fii piiji tati. Ko ɗiɗi e majji on mi yewtata tammo, mi wowltamo ɗo. Parce que si mi wowli on tammo ɗon, andete à peu près idée heɓete ko homɓe woni en informude. Ɓay non en faala kay ɓe andu hay nokkuure nden ko honto information woni e iwrude. Ande tun ko fii cellal makko e fii argol négocier mbuuɗi no wawirta heɓaade. Nelanɗo mo on non, kañum tigi no mari hannde ɗo crise mbuuɗi France. Enfin, na France nelani mo, mais opérateur ɓe wonɓe ɓaawo makko innuɓe ɓen yo ar o ndaara ko honno plaidirta cause on, fii yo ɓe waaw hannde ɗo désorientude priorité ji France ɗin, ɓe ndaara no ɓe wallitora la Guinée. Ɓen tigi hannde ɗo no mari problème financier, problème économique mo France mari on hannde na kamɓe wata walde la Guinée. Ko ɗon non anndirton piiji maɓɓe ɗin fof jiiɓike. C'est-à-dire, Allah nde no walle ko wallooɓe ma ɓen o wallata. Ɓen ɗo walle. Nde hiɗa fallo wo non kañum kadi ko kala walloowo ma falloto. Ko ni Allah. O arata o tappa ma an tun. Ko hay kala aroowo inna notanto ma ko oɗo kadi o arta o tappa. Donc a tawata live on heɓi ɗo 58 minutes ko ɗo o mi e daraade. Janngo mi artana en dans les détails, mi ƴetta sujet gooto on no mi wiira non. Ɗum ɗo mi addan en tun ko honno feƴƴi e nder yontere nden. Ɗo ka kala e mum mi ƴetti seeɗa. Janngo mi yewtay en fii situation économique on avec plus de détails. Peut-être même mi jonna on hay solde hannde banque centrale on, ko honɗum mbuuɗi woni ton. Commande maɓɓe on, état commande maɓɓe on. Si mi heɓi feu vert on, si mi jonnama feu vert on, jonnugol ngol information on, miɗo jogii ɗo hannde. Anndi mi yetike on mbuuɗi ɗin ɗi senditi pecce tati. Ɗen pecce tati, hiɗon jogii pecce ɗiɗi. Hiɓe jogii feccere wootere nden. Nden nde tawata hiɓe mari nde fii mascarade maɓɓe on si hewti fii yo ɓe gollitir, ko ɓe waɗira campagne ji maɓɓe ɗin. Jooni non nden feccere ɗon, tuma nde yalti seeɗa o, hiɗon hendaade marito ɗon. Tuma yalti seeɗa o, ɗon hendaade marito ɗon. Comme je vous ai dit, on boycottay Orange, en heɓi on occasion non. Mi andina on kadi prix essence on e prix carburant on, pour faire simple, hiɓe yewti si ko ɓe yalto e muɗum ko 13 500 ɓe yeyata. Kono hulugol on onon jama on, ko 13 000 ɓe wi yo ɓe fuɗɗorta waɗugol 13 000. Yoɓon ɗum ɗon kadi non, kaydiji ɗi gaynama signé de fi mum ko. C'est une question de temps fi yo ɓe annonce ɗum ɗon. E dernièrement, ɓe julaaɓe rewɓe taw ɓe ittama ka place ji maɓɓe, place ji maɓɓe, janngo mi arta e muɗum. Haray mi tori kala woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawrinde en sawab, Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray joni ndi rendez-vous demain à 20h30, si Allah jaɓi, pour 30 minutes. Pardon, pour 45 minutes. Mi yeetoyte on janngo ndun, kun kullum, kun haanuɗen wonude, kun kullum ɓurku yeɗɗude kun. Mi yeggitaali fii muɗum, kono ko janngo haray mi artoyta e muɗum, si Allah jaɓi.